من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه أجمعين، صلاة يرفع الله بها الهمة ويكشف بها الغمة ويعز بذكرها الدين. اللهم إنا نسألك الخير كله آجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. hande nyalawmare asawe sappo e go'ore lewru ramadana hijra annabi meɗen muhammadu sallallahu alaihi wasallam diga makka yahugo madina ujunere e temeɗɗe nayi e capanɗe nayi e jeeɗiɗi yaadore 27 miladiya lewru ɗiɗaɓru dañego annabi isa 2026. en ɗon nder fasirgo deftere Allah teddunde, en ɗon ha nder sura al-Baqara, en ummiran dow ayare wa qala lahum nabiyuhum. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا. قالوا أنى يكون له الملك علينا ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال. قال إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم، والله يؤتي ملكه من يشاء والله واسع عليم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا. قالوا أن يكون له الملك علينا ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال. قال إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم، والله يؤتي ملكه من يشاء والله واسع عليم. جامراوي وقال لهم نبيهم أن بوجم بويبه إن الله أند جامراو قد حقيقة بعثا وطني لكم دمودن طالوتا بيتيدو طالوتا ملكا ولمن مهدو مودن. قالوا سيبنبي أن يكون له الملك علينا نيلا ملاتا تمو أدو أمين ولم يؤت كاكبو ونحن أحق بالملك ونحن منون أحق بري هناكي بالملك بلا منه دينتا ماكو ولم يؤت كاكا ساعة في سارة من المال إبقى جودي، والله وقد ولم يؤت سعة من المال. قال وي إن الله عنده جامراو اصطفاه وصبمو عليكم دومودون وزاده وبدل مبو بسطة في شاره في العلم ها أندل والجسم يتقدي كو إبندو. الله جامراو يؤتي ودوك ملكه لاماكو من يشاء مؤموي، والله جامراو واسع أبيشيدو عليم أندو. ayare ɗo nde wari nde ɗo jokkana en qissa ka en puɗɗi kenya ngarka ha bani israila ɓawo annabi musa ha zamanu annabojo bi'eteɗo samuel
ha zamanu mako hanko on en mbino kan'aninko en habdi be maɓɓe hamɓe bani israila jaali ɓe jafti akwatiru alkawal ha maɓɓe farti ɓe ha gure maɓɓe 5 irin ushtun be ashkalon be afrin be jat be gaza farti ɓe ha maje ɗe fuu diga duuɓi 3,400 ko sali nden waɗi lebbi 7 ɓawo ɗoɗɗon ɓe ɗo dow shatatu sei ɓe ɗaɓɓiti annabojo maɓɓe ɓe ndaari ko heɓi ɓe ɗo ngam dalila ɓe ɗon hurano ɓe asrul qudati on ba en boliri ka kenya ha fassurgo ayare man ko ayaje ɗo ɗe 3 tokkidirɗe modiɓɓe tafsiru waɗi geɓe 2 wodi modiɓɓe tafsiru udama'u ɗon hiɓɓe wodi ɓe modiɓɓe tafsiru muhaddisina udama'u hamɓe ɓe njahi dow bani israila ɓe ɗon cuuɗi 12 nder cuuɗi 12 ɗo wodi cuuɗi ɗon ɗi laamu wodi cuuɗi ɗon ɗi annabaku ɓe mbi suudu woɓɓe wi suudu laawi tawiri on woni suudu annabaku suudu yahuza kañum on woni suudu laamu to amma laamu man na bi mana laamu je en andi laamu ba ngam to ɓe ɗo marno irum laamu man ɓe ɗaɓɓititako annabojo maɓɓe waɗana ɓe lamɗo kañum modi ɓe tafsir muhaddisina ɓe mbi a'a ɗum asrul qubati on kala suudu fu ɗo mari ardiɗo ɗo oɗo darde alqali ba hiitowo ni hanko on hiitata umroje ɗo wara diga annabojo hananta qudatu bo hamɓe on yettinta umroje man hananta ra'iyatu maɓɓe to sende konuji ɗo fe'i ɓe farti ɓe jafti tabutul adi ɓe tawi annabojo maɓɓe samuel ɓe mbi o waɗana ɓe lamɗo to hamɓe wakkati o wi ɓe waɗana ɓe lamɗo ɗo ɓe tammano nder cuuɗi 12 man ɗo ɓe ngaɗan goɗɗo mawɗo ha nder maɓɓe nder qudatu maɓɓe ngam hanko samuel man fuu o qadil qudatu on mana hanko o annabojo on nden hanko on ardi bo qudatu 12 man fuu to sei ɓe tammino nder maɓɓe on goɗɗo ɓe ayyinta ɗum lamɗo to hanko samuel o haɗi ɓe ta ɓe ɗaɓɓita ɓe jooɗano ɓe ngoni dow mashura ɓe sali ɓe mbi ay dole o waɗana ɓe lamɗo to ɗoɗɗon hanko samuel sei o naafi ha allah o naafani allah raka'aje 2 o ɗaɓɓiti allah ayyinanamo lamɗo to allah sei ayyini mo ardata ɓe hamɓe bani israila woɓɓe mbi no o ayyinira woɓɓe kam bana muhaddisina nder fasiroɓe ɓe mbi'a allah waɗanimo wahyu wane kaza on woni ardiɗo maɓɓe amma nder qudama'ul mufassirina ardiɓe hamɓe ɓe njahi dow komnguli 2 woodi je wahabumnu munabbahin wi allah umrimo hanko samuel o waɗa booro je nyebbam ha nanta suudu maako ko ha jawleru maako nder bani israila mo wari nasti nyebbam man toɓɓiti ha dow hoore muɗum fuu kañum on woni ardiɗo man to nden hanko ɗaluta o badukujo no on woɓe feere wi woɓe feere bo wi a'a wamde on o mari kugal maako yarnango himɓe go ƴoga ndiyam wadda ba en mbiyata garuwa ɗo kanjum on kugal maako se o wari oɗo sala se wamde maako se majji se o wari oɗo sala o winden ka hoya annabojo ɗo tefa do'a wakkati o wari o nasti jawleru annabojo man nyebbam se toɓɓiti ha dow hoore maako annabojo se wi to an on allah nufi be ardugo bani israila se jippini nyebbam man se wujimo se mofti bani israila fu wi nda ardiɗo moɗon lamɗo mo on tefatama o e bo mbi a'a sawru on allah wimo o hoosa hanko on suddiyu nder fassiroɓe o wi allah urimo o hoosa sawru jundu o ƴona bani israila fu wara fonda darnde mum be sawru man mo darnde mum yaadi be sawru man fu to hanko on laati ardiɗo se o hoosi sawru man o tefi bani israila ɓe pat komoe wara fonda hoore muɗum komoe wara fonda hoore muɗum wala mo sawru man foti be muɗum se hanko ɗaluta oɗo sala o yimɓe ɗo mofti
se o wari ha maɓɓe o laara ɗume se ɓe mbimo o wara o fonda nde o fondi sawru man se foti be mako to nde sawru man foti be mako se annabi Samuel se wi an on woni lamɗo bani Israila hande to haɗɗo qala lahum nabiyyu min Allah qad ba'asa lakum taluta malika. Taluta inde mako wari ha qur'anu be nanta kalimol taluta ha waznu abniyatul masadiri fa'aluta ko ɗalutu fa'alutu jo yadata irum jabarutu irum malakutu irum rangabutu irum rahamutu irum badalutu ko nandi be maji do etergal man yahi se hamɓe fassiroɓe ɓe mbi inde ɗo ɗum arabiya on nakona arabiya ba woɓɓe ɓe mbi ɗum inde man ɗum ajaminkore on nden arabiya waɗi ta'arib mare irum maje ɗo famɗi halunga araɓɓe wala ko nandata be irum maje se irum ɗangutu ma ɓe mbi ɗum lunga ajaminko ha on irum naqusu e ko nandi e maji ɗum seɗɗa ha arabiya kanjum waɗi wi asli kalimol ɗaluta ɗum kalimol ajaminkol on se ɓe laari noyi inde mako woni ha sifru samuel ɓe tawi inde lamɗo man inde mako Shawul bana Dawud inde mako Shawul laqabore mako on woni Dalut to woɓɓe bo ɓe wi aa kalimol ɗalutu ɗum kalimol arabiya on ɗum singa mubalaga on je ɗuulu darnde ayi ɓe mbi hanko ɓuri juutugo ay ko to nde o juɗɗo se o jomirawo se innimo ɗaluta mana wala ko yettimo ɗuulu wala ko yettimo darnde ayi kangol on kalimol ɗaluta kangol on yimɓe ajaminko en mana yimɓe turanci ɓe canjigol diga ɗuulu ɓe gartirigol tool jotto to a wiyan goɗɗo juɗɗo be turanci se a wiya monoy tool man ko diga kalimol ɗuulu ɓe hoosi diga tool ɗum ɗon nder kalimaji arabiya ɗi nasti ha lungaji ajamiya ɓe gartiri ɗum lunga maɓɓe kanjum waɗi asli magol ha arabiya imma ngol ajaminkol on ɓe waɗi taaribu magol imma bana wi irum rahamutu irum rangabutu en imma bo ɗum kalimol on hoosagol diga ɗuulu juutirka ngam hanko Dalut ɓe mbi o ɓuri ko mojo juutugo bani Israila kala bani Israila fu mo ɓe waddi ha nder bani Israila fu wala mo foti yotta balbe mako mana goɗɗo no o juutiri fu o yottata balbe mako ko Daluta o ɓurdi ko moye juutugo ha nder maɓɓe bani Israila to kanjum waɗi hanko Samuel se o ayyini Daluta o noni lamɗo ha dow bani Israila hamɓe ɗaɓɓitinoɓe go se ɓe mbi kai noyi baduku ko garuwa o laatata hanko on woni ardiɗo amin ɓe mbi hanko oɗon ha nder suudu nder cuuɗi 12 ɗo na ha nder suudu laawi o woni ba na bo ha nder suudu yahuza o woni ba woɓɓe mbi ɗum suudu bunyamin o woni nder o annabi yusuf o mbi a nder suudu naftali ha nder suudu man o woni to kanjum waɗi suudu maɓɓe andiraka ardungal andiraka annabaku o lesto ha nder maɓɓe o badukujo kanjum on hamɓe bani Israila sanadiɗu maɓɓe mawɓe maɓɓe se ɓe mbiyata anna yakuna lahul mulku alayna noyi oɗo ɗo bo o laatata hanko on woni lamɗo ha dow amin noyi o latirta o lamɗo ha dow amin minon damin ɗo min ardiɓe minon on kaza ɓe linti manguji maɓɓe nden ɓawo o badukujo ma walam yuta sa'atan minal mali o kaka feshare ha jawdi haɗo ɓe mbi talaka yari bone ngam to ɓe wari nijugo lesdam ko fu se ayiya ɓe hawti goɗɗo kana hunde lesde fu se ayiya ɓe takkani nde talakaku kala hunde lesde fu ɓe takkani nde talakaku ay oɗo ɗo to o marɗo no jawdi on ko da o badukujo no ko da nder lesɗi feere no ko da nder cuuɗi feere nder cuuɗi 12 ɗo da ɓe jaɓanno mo ngam jawdi maako amma ɗume nda jawdi wala nden bo nda lesdam ko sana'a nden nda nder suudu bo lesdu fayin kanjum ɓe wi anne yakula lahul mulku walam yuta sa'atan minal mali wananu ahaqqu bil mulki minhu ay se ɓe mbi wananu minon ahaqqu min ɓuri henaki bil mulki ɓe laamu minhu dininta maako hedde ko walam yuta sa'atan minal mali naam wananu ahaqqu bil mulki minhu ay nder maɓɓe mbi kanjon cuuɗi maɓɓe kamɓe on woni qudatu ɓeɗo tamma nder qudatu maɓɓe 12 ɗo ko nder jam'en jawle maɓɓe goto nder maɓɓe on
annabi samuel anniyat ayyinata wiya ɗum hanyum woni lamɗo man nden o waɗi ɗaluta ɓe mbi to ay mino noon haandi wala no watta oɗo o laata o lamɗo mino noon haandi laatugo lamɗo ha dow bani israila na oɗo ɗo ba nden nda o wala jawdi annabi samuel sewi inna allaha wa qala o wi inna allaha stafahu aleykum allah suɓi mo ha dow moɗon na on yi o handai o lamana to allah suɓi mo ha dow moɗon ɓe mbi kalimol ɗo kangol on femnidirta be anna yakunu lahul mulku alayna ay inna allaha stafa aleykum nden walam yuta sa'atan min almali o kaka jodi bo wa zadahu bassatan fil ilmi wal jismi o hokkama fechare basɗa kalimol basɗa ngol ɗon yaha dow en fassiri kenya seɗɗa ha nder lunga magol ha inde jawmirawo basiɗo mana feesare ngol nufata o hokkama bo feesare fil ilmi ha andal ɓe mbi wakkatiyel annabi samuilu wari folimo be nyebbamgo ko ayyinimo o lamɗo allah sei longinimo hikima hanko ɓaluta wakkatiyel man sei kala ko ɓe ƴamimo fu sei o jaba kala ko ɓe ƴamimo fu sei o jaba o waɗi ka wangingo ande ɗe wala mo foti anda ɗe sei annabojo ha nder bani israila sei bo mawɓe nder hukama u maɓɓe mana sei o wari o dowi ɓeɗo ɗo ɓe pat andal wakkatiyel man nden fil jismi allah lori waɗi mo bo fayin o ɓurdi ɓe pat mangu ha ɓandu haɗɗo modi ɓe yehi ɓe fottini hanko ɗaluta o yehi darnde mako mita 3 kala ɓi adama pat salata mita gotel be nanta sentimitaji famɗi wodi cikoɓe mitaji 2 amma ɓe goto nder ɓiɓɓe adama ha zamanuru meɗen ɗo bo fillama diga duuɓi 5,000 ko sali ha warugo hande duuɓi 5,000 ko sali ha warugo hande juɗɗum ɗuɗɗum darnde ɓi adama salata ko mita gotel be sentimitaji yahugo mita 2 to goɗɗo sali mita 2 ɗo to hanko a tawon o dareteɗo nder yimɓe wodi cikoɓe mitaji 2 man ɗon amma nadiran ha nder yimɓe fu a tawa ha leddi fu goɗɗo goto ko 2 yotta bana ha misra wodi goɗɗo ɗon mo yehi mita 2 be nanta senti 30 wodi ha turkiya ɗon sultan hanko yehi mita 2 be senti 27 wodi irum maɓɓe ɗon amma kamɓe ɗo ɓe laati ɓe gotel nder afradu ɗo ha nder ɓiɓɓe adama gotel ɓurna fu mita gotel be yahugo to hanko ɗaluta darnde mako yehi mita 3 ko modi ɓe fottini o yehi darnde mako yehi mita 3 mana sali mita 2 o ɓurdi komoye juutugo ha tariha kañum waɗi jomirawo so yonirimo ɗaluta ɗo kañum wazadahu batsatan fil ilmi wal jismi ala inna allaha safa aleykum wazadahu batsatan fil ilmi wal jismi se ƴamo ƴami ɗume on waɗi kadi ɓe aybirimo kujeji 2 ɗo o handai o laama nden o wala jawdi se ɓe mbi laamu ɗo ɓoosira kuje 2 laamu ɗo ɓoosira hikima nden laamu ɗo ɓoosira be nanta cuusal kujeji 2 kañum haɗɗo abu tayyib al mutanabbi yimata o wiyata birra'i la bi shajaati la bi shuj'ani o yim baytol fere o wi ra'ayi on laamu mari haaje na cuusal tan ba a cuusal ɗo wara ha daraja ɗiɗaɓa on to daraja arande laata goɗɗo o laata o hakimu oɗo mari hikima kañum ɗume on ardata yimɓe hikima ardata yimɓe hikima kanjum on ardata yimɓe kañum waɗi jomirawo se hokkimo hanko ɗaluta andal hikima wakkatiyel man nden seeɗiɗaɓol bo cuusal ɗume maraje to kañum ɓe wi goɗɗo to a laari goɗɗo mapindijo mawna ɓandujo mawna tagdijo to a yimo ni se to a hultiri sakko ma to aɗo numa haɓugo be makko to se allah hokki mo basɗa ha nanta ɓandu bo fahin se laati o hawti hikima be nanta cuusal fu to se laati be maji o laati ardiɗo ha dow maɓɓe kañum waɗi inna allah astafa aleykum wa zadahu batsatan fil ilmi wal jismi jomirawo wi wallahu yuti mulkahu man yasha wallahu jomirawo yuti o hokkan mulkahu laamu mako man yasha'u mo o muuyi haɗɗo se ɓe mbi asli laamu ɗo yahira shura
shawara mana ayyina yimɓe ɓe subta wane hani arda. haɗɗo to a laari tarika islam no yahiri a tawan wakkati annabijo sallallahu alaihi wasallam eggiti ayi ɗum shawara on ɓe fottini. o acci ɓe maako ɓe ɓandu, o acci abbas ɗum bappa mako, o acci bo sayidna ali, o accai ɓiɗɗo amma o acci sayidna ali. sayidna ali bo ɓi bappa mako ɗo joga bo ɓiyiko. to ɓenon handi rona annabijo wawo wakkatel annabijo acci duniyaru, ko bappa mako ko sayidna ali goto on. amma ɗume nde islama mahirama dow mashura, hanko annabijo sallallahu alaihi wasallama o sappai ɓe ɗiɗo fu, sai diga ha nyawmayde mako o ayyini sayidna abbakar, o ayyini mo ba kujeji ɗiɗi. kala ha shaniji wari pat, to shaniji wari fotti, to shawaraji wari sai a tawa annabijo sallallahu alaihi wasallama o hosi shawara sayidna abbakar. to o waddi shawara mum, o waddi shawara mum hosata shawara sayidna abbakar. to hunde nde ardungal wari so o ardina sayidna abbakar. to kala kujeji wari hatta hamɓe sahaba en ɓe pat ɓe arti ɓe fottini wala mo yetti sayidna abbakar ha annabijo sallallahu alaihi wasallam. ɓe fuu maɓɓe ɓe waɗi iktina uɗoɗo. hatta sayidna umar hanko ɓe wara makko arti o waɗi rusuku ha dow sayidna abbakar daɗatake annabijo sallallahu alaihi wasallam. sey haɗɗo kanjum waɗi nde annabijo eggiti ayi ɓe doggi lansari ko en yehi ha danki bani saidata, ayi nde ɓe hawti ha totton ɗoɗon sayidna abbakar be sayidna umar nani, sey o ummi law o hosi abu ubayda tan jarrahi ɓe tati. abu ubayda jarrahi bo hankon aminul umma. annabijo sallallahu alaihi wasallam wi kala ummatore fu ɗo mari koolaɗo maare, mo woni koolaɗo ummatore makko hankon abu ubaydata amir ibnul jarrahi. amma hanko nder holare makko hankon mbari bawa makko nyande badar. bawa makko wari nder safuji heferɓe, o yi ɗum so o tawi ɗum o feƴƴi ɗum ɓe kafayo mbari ɗum. to haɗo o laati o aminul umma. to sayidna abakar hosi ɓe ɗiɗo o dillidi be maɓɓe, o wari ha danki man, ɓe ngaɗi jottirgol ɗungol ha totton hara gare man. o wi'ata yerdane hoore mon goto nder ɓeɗo ɗo ɗiɗi ɓe annabijo yerdi, ngam ɓe ɗiɗi fu annabijo subti ɓe waɗi ɓe bo nder sappo seniraɓe aljanna. o wi nda wallinani subte ko ko sayidna umar ko kuma sayidna abu ubaydata. sayidna umar sai wiyata wala mo foti ardine ha darde nde allah darni o we'utu jungo ma tan mi sappane. kanjum sayidna abbakar we'iti jungo mako, sayidna umar on arti sappango ɗum. ngam dalila ɗume annabijo nde nyawi ha nyawu mako ɓe reni o wurtai, sai o winoy muru abubakar fal yusalli bin nasi, umre abubakar julda be himɓe. to diga haɗɗo ɗo kanjum woɓɓe feere nder modiɓe ɓe wi nassu o ardini mo hanjum woni kalifajo. to haɗɗo sayidna umar sai sappiri sayidna abakar, ayi ɗum yehi dow shura. ɓawo mako hanko sayidna abakar nde o wari e gutugo o wi sahabo en subta mo yiɗi fu ɓe wi'a amin hokkitima subtu an. o wi o subti sayidna umar nde wari e gutugo sai subti sahabo en jeego be ɓiyi ko abdoullahi ha nder maɓɓe, abdoullahi ibn umar. amma o wi banda abdoullahi ibn umar hanko o yalira ɗo o sheeda on, jeeɗo subta e subta goto nder maɓɓe. ɓe jehi shawara ɓe yehi dari fotti ha dow sayidna usmanu. nden ayi sayidna usmanu wari saydina, nde ɓe wari ɓe saydini sayidna usmanu to se sahaba en wonɓe makka fuu madina be makka pat se ɓe subti sayidna ali, ayi pat dow shura yahata. nden nde sayidna ali bo saydina ɓe pat maɓɓe ɓe fotti ɓe subti hasan. nden nde hasan eggiti se hasan hedde ko eggita sai o waɗi sulhu be muawiya, o accani muawiya dow to muawiya ɓawo muawiya hanko jaɓata. ayi ɗo ɗon hanko o saydi hasan o eggiti hedde ko muawiya maya. to muawiya hanko nde o wari sai o naɗi ɓii ko yazidu, hanyum on waliyul amri mako. to ɗo on fuɗɗode laamu. kanjum annabijo sallallahu alaihi wasallam o hokki habaru, o wi al khilafatu badi salasuna wa min badiha mulkan adudan. o wi ɓawo mako khilafatu rashida kam ɗum duuɓi 30. to ɓawoɗo ɗon laamu tokkata. to kanjum nyande hasan hokkita muawiya ardungal, nyande man on duuɓi 30 ciki ko annabijo eggita. hanjum muawiya sai o wiyata ha sai hanko on annabijo sappi arandejo lamɓe, sai o waɗi ka wokugo. to hanko nde o yi hanko bo o ɓadi sai o sappi ɓiyi ko yazidu.
o dooli bo yimɓe pat duniya pat sappa do to ma Yazid on ardata o wari ha Madina o waɗi ɓe pat ɓe sappa amma banda yimɓe tato banda Abdurrahman ibn Abu Bakr banda Abdullah ibn Umar banda Husaini ɓe tati to wi banda hamɓe ɓe tato banda ɓe dola ɓe amma luttuɓe ka komoyjo dole mo wara sappa wara julurde annabijo Abdurrahman ibn Abubakar sai ummi sai huɗi mo ha nder julurde man o wi laamu may na je baba ma ba na je mama ma ba o waɗi ɓe nangamo sai o doggi o nasti suudu Sayda Aisha wane goɗɗo nasta suudu daɗa julɓe to haɗɗo banni laamu fuɗɗiri to sai laati laamu eggi diga khilafa ardungal eggi diga khilafa warti dow ɗume dow laamu to kañum ɗum ɗo tokki ko o rontina ɓiyum ha ɗum yahi dawla bani umayyata timmi dawla bani abbas jaɓi hamɓe ma ɓe ɗo yaha dow banni nden dawla bani abbas may nga senkiti hamdani ko en wangiti haɗa de Iran jotta ɗo ɓeɗo ɗo wangiti ɗum senditi woɓɓe wargi ha Andalus to warti komoye rontina ɓiyum banni laamu joɗiri to haɗɗo asli bani Israila hamɓe ɓe ɗo yaha dow mashura dow shawara udatu ardiɓe nde ɓe ɗaɓɓiti annabojo maɓɓe waɗana ɓe lamɗo sei annabojo waɗi lesɗo nder maɓɓe ngam o luttana ɓe shura goɗɗo to o lesɗo o ardi bo mawɓe dole mako o lesana hoore mako ha mawɓe man a tawan kala ko o watta fu o lortinan ɓe ɓe ngada shawara si a tawa shani maɓɓe yusɓi woɗi kanjum woni hikima je jomirawo waɗi ɗaluta laati ardiɗo maɓɓe kanjum waɗi inna allah astafahu aleykum azadahu balsatan fil ilmi wal jismi wallahu yuti mulkahu man yasha'u jomiraɗo kalamu muɗum mo o muuyi man haɗɗo kangol ngol laati jomirawo wajjiɗiri be magol ngam ɗume ngol ɗo heddi be mashi'a maako en wollino ala mashi'a bo diga ñande mashi'a kañum wodinta hunde wala bo ko hitata dow mashi'a sai dai mashi'a hitan dow kujeji kañum ɗi en limti irum qudra be irada en to jomirawo mashi'a makko yahi dow mo o hokki laamu fu hokki ɗum wallahu yuti mulkahu man yasha'u wallahu wasi'un alim jomirawo o peeshiɗo nden bo o anduɗo na وقال لهم نبيهم إن آية ملكه أن ياتيكم التابوت فيه سكينة من ربكم وبقية مما ترك آل موسى وآل هارون تحمله الملائكة إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين وقال لهم نبيهم إن آية ملكي أن يأتيكم التابوت فيه سكينة من ربكم وبقية مما ترك آل موسى وآل هارون تعمله الملائكة إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين جمراوي وقال لهم نبيهم أن بوجمع بويبه إن أمد آية علامة ملكه لا مماكو أن يأتيكم التابوت no akotiru laamu o akotiru warana moɗon ani atakom tabitu fihi ɗo ha akotiru mon sakinatun de'ende min rabbikum diga jawmi on wa baqiyatun e horano ko luttano mimma taraka e ɗubgo hunde nden nde alu muse yimɓe annabi musa wa alu haruna be yimɓe annabi haruna acci nden akotiru man bo tamiluhul malaikatu malaika en eftata ndu inna fi dhalika andu ha bola ɗum ɗo la ayatun ɗum aya on lakum ɗo moɗon in kuntum to on latake muminina on muminin jamira wi wa qala lahum nabiyuhum annabojo maɓɓe se wiɓe ay nde o wiɓe Allah waɗani ɓe ɗaluta woni lamɗo ay ɗuɗɗum maɓɓe fu sali jaɓugo ɓe sali jaɓugo hamɓe bani israila ɓe ɗo mari ta'annutu kanjum waɗi ɓe sali jaɓugo sai jamirawo waɗani ɓe mu'jiza kaɗo ɗo wa qala lahu nabiyum inna ata mulki an yatiyakum alama laamu maako to ha ɗaluta on yiɗi on tabbitina laamu maako nda alama man inna ata mulki inna allah
wa qala lahum inna ata mulki alama lamu mako an yatiyakum tabutu no akoturi warana on akotiru kayru on akwatiru ndu laati annabi Musa siganno alluhaje ko kuma kayron akwatiru woɓɓe nder moɗiɓe tafsiru qudama'u ɓe mbi akwatiru man ndu annabi Adam amma sahugo maga saɗan ɓe mbi ndu annabi Adam diga annabi Adam ndu ɗo rorrontire ha ndu wari ha annabi Musa to kanjum waɗi en wonnata wakkati ha maka ko sahata ha maka akwatiru man annabi Musa waɗi ɓe waɗa ndu woodi goɗɗo ɗon nder maɓɓe ɓe ɗo wiyamo Basailu ha nder bani Israila o kafintajo on ko o najjaru nden oɗo mari basira ha nanta erugo kujeji sei waɗi mo waɗana ɓe akwatiru o waɗani ɓe akwatiru man jutirka maru zirae 3 nden yajirka maru zirae 2 be reeta nden towugo maru bo zirae 2 ni o waɗiri ndu nden o waɗi ndu bo o fawni ndu be nanta kangeri nden o waɗani ndu kalagaje 4 mai o waɗi kalagaje man be kangeri nden o waɗi cabbi 2 leɗɗe aasu nden o foliri cabbi man be kangeri kanjum on ɓe lowata ɓe efta akwatiru man alluhaje maako ɗe o jippidi hanko annabi Musa ɗe ɗon ha nder alluha aman be limse maako be limse annabi Haruna ɗon ha nder maru to akwatiru men ndu laati be maru to ɓe yahan kono kayru ɓe ardinta to ɓe ardini ɗo sei de'ende ɗon ha maɓɓe sakinatu ɗo ha maɓɓe be man ɓe gaɗirta nasaraku inna yata mulki an yatikum tabutu fihi sakinatu tabutu kanjum woni akwatiru fihi sakinatun ɗo ha maru ko wi'ete sakina ɗuɗɗum nder modiɓe fu waɗi fasaruyeji ɗuɗɗum ha maru ha ko wi'ete sakinatu ɗo kalimawol lunga hosi ko wi'ete sakinatu kanjum ɗumaninatu de'utugo amma to a laari zahiri hadiseji ko sappata ɗum hadisol usaydumnu hudayrin ay to oɗo janga qur'anu so o yiya pucci ɗo kultora to o tijji dow mako so o yiya ruldere no yecci annabijo sewi mala'ika en on warata ɗo heɗita mala'ikajo wi'eteɗo sakinatu haɗɗo Abdullah ibn Abbas o wi sakinatu ɗum mala'ikajo on ha o yaaliri fu kultorol sei dilla de'ene sei wona ha nokkure man o e mbi hendu longinandu ndu ɗo mari tagdi bo yeso maru ba ɓi adama nden to ndu ruppiti ha ndu wari fuu sei a tawa hoolare woni ha nokkure man hultoro to yimɓe ɗo hultori to ndu wari ni sei de'ende wona hultorol sei dilla is yakhshikumun nu'asu amanatan minhu ko ay wa yanzulu alaykum as-sakinata jomirawo ɗo jippina de'ende to kanjum fassaruyeji feere feere kalimon sakinatu hallunga ɓeɗo wiya de'ende o e wi ɗum hendu on sa wi ndu hinna e jomirawo o e wi'a ɗum hinna e jomirawo man on o e wi'a hendu on marndu suura banni woɓɓe feere wi ɗum mala'ikajo on fuu bo mana sakinatu eftanɗi to akwatiru man ndu ɗo warda be nanta ko wi'ete sakinatu de'ende wa baqiyatun e luttano mimma taraka alu Musa wa alu Haruna e ɗum ko yimɓe annabi Musa lutti be nanta annabi Haruna haɗo ɓe mbi alu ɗo nufe ɓiɓɓe be taaniraaɓe ko alu ɗo nufa leñol laatiɓe ɓe ƴi'am gootam hawtata on kanjum waɗi annabi Isa o accay ɓiɗɗo annabi Musa accay ɓiɗɗo amma annabi Haruna acci ɓiɓɓe ɗuɗɓe to kanjum waɗi nde annabi Musa wala ɓiɗɗo kanjum jomirawo wi mimma taraka alu Musa wa alu Haruna kanjum waɗi jomirawo so waɗi idraju Haruna ngam Haruna acci ɓiɓɓe muɗum woɓɓe nder fassiroɓe ni ɓe yehiri amen andi annabi Haruna ko waɗi zuriya ɗutka ayi ha nder zuriya mako dada julɓe Safiyatu bintu Huyay ibn Akhtaba woni Safiyatu nder dada julɓe ayi nde al'ada lawniraɓe ɓe kajiniran nder haajidirgo maɓɓe a tawa ɓe geccidiran haalaji
se ɓe ɗo huɗa mo wakkati go wanko Safiyatu, sai ɓe ngara ɓe mbiya mo yahudujo, o yahudujo hay hanko ɓi Huyay ibn Akhtaba on. Huyay ibn Akhtaba ko hamɓe o ɗon nder shiryanɓe annabijo sallallahu alaihi wasallam kayduji feere feere nder Bani Quraizata o woni, o doggi o hoti Bani Nadiri, nde o hoti o joɗi Bani Nadiri wakkati heddo ankon shiri on Quraizata ɓe ngara ɓe hippa annabijo, nden o doggi o hoti Bani Nadiri, annabijo sai yerɓi sahabo en yaha mara mo ha bani o doggi o hoti Khaybara, annabijo sai yerɓi nder ɓe yahi man Muhammadu ibn Maslamata nder maɓɓe o woni goto goto nder marɓe inde Muhammadu ha zamanu annabijo. Muhammadu ibn Maslamata woni, ayi hanko o yehi o laati hanko ɗo o aminu sirri annabijo on, kanjum nder anduɓe andal askariya ɓe mbi hanko oɗon to a andi ɓe soje en ɓe mbiyata commandos, wahda commandos, hanko o ustu on ha ayi annabijo leli mo fu to babal asiri on. Nden ɓawo annabijo o waɗi zamanu Sayyidina Abubakar to yiɗi anda wullato ko huwata sai lelaɓe, nonnon Sayyidina Umar o laati hanko on leleteɗo mako, kañum ɓe wi gomnajo oɗo joɗi ha wuro to o yi Muhammadu ibn Maslamata nassini ɓernde mako tayi, to o laati o hamilu sirri on, to hanko on bari Huyay ibn Akhtaba. Nder jemma ɓe doggi ɓe garti ha annabijo sallallahu alaihi wasallam, ɓe ɗo potpottira, annabijo sai hosi kafay Muhammadu ibn Maslamata sai tawi nyamdu ha ɓandu maaro, o wi to kafayma kañum mbari mo, amma on pat on hawti ha baraji. To Safiyatu ɗum ɓiyi ko on, kañum annabijo nde ñaami kono Khaybara, nden waɗi mo nder dahaɓe, annabijo sai sulimo o warti nder dada julɓe, sai nder sahabon sai wari dari ɓe wi fa ɓeɗo hulana annabijo, way ɓeɗo rena annabijo, ɓeɗo hulana annabijo be Safiyatu ɗo, ngam ɗume? Annabijo on waɗi ɓe mbari bawa mako, nden annabijo on waɗi ɓe mbari gorko makko, nden annabijo lori hosi mo, ɓeɗo hulana annabijo be makko, annabijo wi wala ko watta mo, ɓiye on warti nasimo. To hanko Safiyatu o wi hedde ko o dahe wala mo o wañi ɓuri annabijo sallallahu alaihi wasallam, nde o warti nder dadiraɓe julɓe wala mo o yiɗi ɓuri annabijo. To lural fe'i hakkunde makko be lawmiraɓe makko, sai ɓe huɗa mo ɓe wi'a mo o yahudujo, sai o wi e wi'uɓe atani ko annabi Haruna. To sai o warti oɗo mantorongol hanko na o yahudu tan ba, a o tani ko annabi Haruna on. To kanjum waɗi ayare sai nde wi wa baqiyatum mimma taraka alu Musa, nde annabi Musa accay ɓiɗɗo fofo annabi Haruna on acci ɓiɓɓe, sai jomirawo wi alu Haruna, haɗɗo modi ɓe sewi ɗume on woni ha nder akwatiro man, kanjum ɓe wi alluhaje ɗe o jaɓino ha Baitul Muqaddasi. woɓɓe bo nder fassiroɓe ɓudamawu ɓe mbi alluhaje gewɗe no go, ayi wa fi nuskati ha huɗan ko wa rahmatul ladina hum li rabbihim yarhabuna ko, to ayi alluhaje ɗon nde o wari o tawi ɓe ɗo labbina, ayi o sakkini alluhaje man, o sakkini alluhaje man, sai ɗe yewi geftuɗe ɗe on o waɗi ha nder akwatiru. Nden wakkatiyel o dilla o yawa jaɓa alluhaje man ɗo, o lamminino Haruna, annabi Haruna ɗum wasirijo mako on, baka mako on, artimo dañego be duuɓi ɗuɗɗi. Sai nde o wari o annabaku o tori ɗum, kañum baba wi annabi ko ndey nder ɗago meɗen lata nder ɗago annabi Musa be annabi Haruna ko ta lata nder ɗago annabi Yusuf be derɗiraɓe muɗum. To kanjum hakko wakkati Allah hokkimo annabaku ni wala mo artinumugo sai moy, sai annabi Haruna. Sai annabi Haruna lati ɗum wasirijo, ɗum annabojo on amma wala wadda wahyu, sai dai annabi Musa jaɓata wahyu waddanamo o waɗa, sai o lati wasirijo muɗum. To nde o wari dillugo o wari accugo Bani Israila, o lammini mo wodi limse ɗe ka hanata ɗon ɗo o waɗanimo, ɗum humnere be nanta jawe be limse ɗon ɗe ɓe ɓornata je alama ardungal, to kanje on woni ha nder akwatiru man be alluwaje gefɗe ɗo. To sai laati alluhaje man be paɗe ɗe annabi Musa ɗe o waadino o woldino be jomirawo, ay fakla'na alayka innaka bil wadi al muqaddasi ɗuwe, ay wadi al muqaddasi ɗuwe nde o yahino ay jomirawo wimo o ittano laral paɗe mako ko innaka bil wadi al muqaddasi ɗuwe, paɗe man ɗe ɗon ha nder be nanta sawru mako. To akwatiru man ɗo kayru nde ɓe waɗino konuji ɗo, hamɓe Kan'aninko'en ɓe jaftindu ha maɓɓe hamɓe Bani Israila, ɓe waɗi waɗan bale bije ɗiɗi, sai ɓe sigindu ha suudu lawru maɓɓe. Lawru maɓɓe man dawjana ɓe mbiyata ndu, sai nde weeti sai ndu hippi, sai nyawuji sankiti ha gureji maɓɓe 5 ƴi'en limtiɗo. To sai ɓe kultori nder lebbi man, ɓe wurtini lawru akwati non ɓe sigi ha ladde ɗon bo sai dabbaji maɓɓe waɗi ka watugo, sai ɓe ƴami bude en maɓɓe sai wiyata ɓe to ɓe waɗano ɓe gatta fu ɓe kora akwatiru man. Kanjum on sai ɓe ngaɗi ɓe surɗini ga'i 5 be kangeri
dededey limgal gure maɓɓe man nden ɓe waɗi bo ajala irum wilbayro ɗo amma wilbayro dasete ɗum dasego irum puspus amma je na'i dasata to ɓe waɗi ɗum mawɗum kesum sai ɓe hoosi akwatiru man ɓe ɓili ha dow sai ɓe hoosi ga'i ɗuɗi cuɓaɗi ngam yahudi on bo yiɗi nayi sai ɓe hoosi ga'i ɗiɗi cuɓaɗi sai ɓe waɗi ga'i man sai ɓe yerɓiɗi ha bani israila to sai ɗi yahi ɓe wahayu jawmirawo sai ɗi dilli ha maɓɓe woɓɓe bo nder modiɓɓe hadisu ɓe mbi a'a wakkatiyel hamɓe kan aninko en ɓe laari bani israila ɓe kawti ɓe fuu maɓɓe ha dow lamɗo goto sai ɓe kultori sai ɓe koosi akwatiru man ɓe horani ɓe ndu banni woɓɓe bo nder mudaɓe kodamawo ɓe mbi a'a akwatiru man nde ɓe ɗo sigi nde ha ladde ɗon Allah yerɓi malaika en ɗiɗo nden hoosi akwatiru man wartirini ɓe sigi nde ha saare ɗaluta sai ɓe tabbitini lallay ɗaluta on woni lamɗo maɓɓe ay inna ayata mulki an yatiyakum tabutu fi sakinatu min rabbikum wa baqiyatu mimma taraka alu musa wa alu haruna tahamiluhu lmalaika malaika en bo eftata ɗum woɓɓe yahuɓe dow ɗum ga'i on ardini akwatiru man wartiri Allah waɗani malaika en on wahayu malaika man ɗo ɗowa ga'i man ha waddi ha maɓɓe woɓɓe bo ɓe bolli dow mujarradu malaika man on jippi diga asama tahmiluhul malaika jippi diga asama efti akwatiru man diga kan anin ko en sigi wartiri ha saare ɗaluta haɗɗo watta modiɓe muhaddisina ɓe gaɗa irum tawiliji goɗɗi feere ngam ɓe andi malaikajo yiyatake bi aynil mujarrada malaikajo yiyatake be gite en ɗon bolwano ka en wi hamɓe malaika en ɓeɗo ha buudu noy albuudu asalis albuudu saabi ɓe goni ha buudu jeeɗiɗaɓum ɓe goni jinnaji gonɗi ha buudu nayaɓuma ɓi adama wawata larugo sakko gonɗum ha buudu jeeɗiɗaɓum to no malaika en larote to ha non bana modi ɓe wiyata to en yoofi jadalu dow lallay malaika en waddi to wala seko malaika en man ɓe ɓorni suura ɓiɓɓe adama walaw jaalnahu malakan la jaalnahu rajulan wala labasna alayhim ma yalbisun jomirawo wi ayi wakkati ha suratul anam en tawi en tawan ka to Allah yerdi ayi wakkatiyel jomirawo ɓe ɗaɓɓiti malaikajo warale wara waasa ɓe jomirawo wi walaw jaalnahu malakan la jaalnahu rajulan wondo mi waɗanno malaikajo wara waddano wawi hamoɗon da mi waɗanno mo o ɓi adama gorko nden wala labasna alayhim ma yalbisuna nden kala ko wannata ɓi adama talbisu fu dole waɗa ngam ɗume kawnu meɗen woɗanta ko se enen ko kuma duniyaru meɗen woɗanta se tagdi irum meɗen wondo tagdi malaika en waran ha meɗen se dey ɓe hoosa tagdi ɓe hoosa suura en ɗon bollo ka ko ndey wodi alamul misali ɗon ha alamul misali kañum ɗo femdidira be alam ko dayke ha Allah ka ɗum pat majum ɗum goto ɗum pat majum ɗum ɗo wondi ɗum ɗo nastidiri bana yonki woni nder ɓandu maɗa amma a fotai a ayina nda yonki nda ɓandu maɗa a fotai a ayina ɗi ay ko a fotai a ayina ɗo on ruhu ɗo on ɓandu maɗa na ɗum ɗo jillinma to banni alamul misal woni nder alamu meɗen ɗo kanjum waɗi hunde to nde wangan na nder alamu men nde woni ba seede nde nasta nde hosa suura alamu meɗen kanjum on kanka bo surol ka heto ka wari farsalna ilayhi ruhana fatamassala laha basharan sawiya farsalna ilayha ruhana fatamassala laha ɗo seeto hunde man nde nasti alamul misali nde wara nde hoosa ko femdidirta be meɗen nden nde wara nde waɗa muqabala be meɗen to ha en itti jadalu en wi e lallay malaika en on rondi tabutu man to wala se ko malaika en man ɗo ɓe ngari dow suuraji ɗi ɓiɓɓe adama en andi annabijo sallallahu alaihi wa sallam jibrila ɗo wara ha mako ngaliban bo jibrila waran be suura ɗume wardan be suura ɓi adama ay nder suura ɓi adama wodi sahabojo ɗon diyatumno kalifatal kalabi o ɓurdi sahabo en pat ngarol be timmudugo tagdi ay kin ngarol mako be timmudugo tagdi mako kanjum waɗi hitande jeyabre hankon annabijo windi ɗerol leli hamu kawqisu kala ɓe annabijo leli pat ɗuɗɗum fu wartay woɓɓe feere mbarama woɓɓe feere bo wartiri daƙer woɓɓe feere bo wartay be amsa boɗɗum se hanko diyatumno kalifatal kalabi feere muɗum do wari hamu kawqisu ay mo kawqisu teddini mo hokki mo hadiya je mako hokki mo hadiya ko waddanta annabijo ay nder hadiya man on mariyatu dada ibrahimu dada julɓe woni be nanta sirina debbo Hassan ibn Sabitin dada Abdurrahman ibn Hassan ibn Sabitin to ɗo biyatumno khalifatal kalabi ngaliban sahaba jibrila ɗo warda be nanta sura mako hatta nyande bani quraizata ɓe timmini be nanta khaybara ɓe dillan bani quraizata ay hanko jibrila waro tawi annabijo wi noon on fisita dornina min on fa min fistayi ngam man jomirawo wi ta en juula sira se ha bani quraizata to haɗɗo se hanko jibril o wi min ardi miɗo reyna mon bo on ngara ay
ɗuɗɓe fu nde ɓenen annabijo waɗi yeeko ta ɗum juula asira se bani Quraysata ayi woɓɓe ayi ɗo maha ɗo masala fikku feere wurtata a woɓɓe feere wi aa ɓe juula nden ɓe dilla woɓɓe feere wiya ɓe juula ha dow lawol woɓɓe feere wiya se to ɓe ko ɓen ni ɓe no hoosiri ka to se ɓe wurti ngaali man fuu ɓe wurti ɗo pat se ɓe mbi'a ɓe fotti be nanta annabijo ƴama woodi mo on fottina e ɓe wiya ɓe fotti ɓe Dihiya tumnu Khalifatal Kalabi ɗo waɗi ngeeloba ko ɗo waɗi wamde ko ɗo waɗi alfadari min fotti ɓe Dihiya tumnu Khalifatal Kalabi annabijo se wiya ɗum Jibrila ɓe yi ayno noon hannde hadis solliɗamol ha Arbauna Nawawiyya fu ko istala alayna rajulun shadidu bayabi shari shadidu bayabi siyabi shadidu sawadi sari wala yarifuhu minna ahadun ko fa jalasa ila nabi ay suura gorko on o wari ɓe o dilli annabijo wi ƴami ɓe noy ataruna mani sa'il ɓe wi Allahu wa rasuluhu alamu innahu jibrilu atakum li yuallimakum dinakum ɗum malaika jibrila on to dole hunde to na nder alamu meɗen nde woni ba na nder duniyaru meɗen nde woni ba na dow nisamu kawnu meɗen nde woni ba to nde waran kawnu meɗen se nde hoosa sura hatta ginnaji ɗi woni abudu rabi e en wiman ɗo to ɗi waran se ɗi hoosa sura ko dabbawa ko hoosa sura hunde wonde feere se to hoosi sura hunde ko enen en wawata laarugo en vollino ka to amma en wurtan dow mawduu meɗen haɗɗo tamilhul malaika en ɗiɗo hamɓe on eftata akwatiru man ɓe efti akwatiru man banni ba mbi'a ɓe gaddindu ha ɗaluta inna ayata mulki an yatakum tabitu fihi sakinatu min rabbikum wa baqiyatun mimma taraka alu musa wa alu haruna tamiluhu almalaika inna fi dhalika la ayatan lakum in kuntum mu'minin inna andu fi dhalika buladum la ayata ɗum ayare on lakum ɗo moɗon lakum haɗɗo ɗo maɓɓe hamɓe bani israila be nanta ummatore annabijo sallallahu alaihi wasallam wasetene in kuntum mu'minina to on laati on mu'minin hamɓe bani israila yi ɓe ɗaɓɓiti Allah waɗaɗa ɓe lamɗo nden annabojo maɓɓe sappi ɓe ɗaluta woni lamɗo nden ɗuɗɗum maɓɓe fu sali jaɓugo nden Allah waɗani ɓe mu'jiza kaaɗo ɗo akwatiru maɓɓe ndu ɓe habratago kayru on ɓe heɓirta nasaraku nde ɓe ardi kono fu ndu jaftama ɓe jalama ɓe fartama daga to guyen maɓɓe to ndu warti ha maɓɓe to nde ndu warti ha maɓɓe ngam man jota ka ɓe anda nasaraku ɗon ɓe haɓan nasaraku ɗon to ɗoɗɗon on jamira sewiyata ɗo ɗum aya on ha maɓɓe to ɓe laati ɓen muminen kam naam فلما فصل طالوت بالجنود قال إن الله مبتليكم بنهر فمن شرب منه فليس مني ومن لم يطعمه فإنه مني إلا من اغترف غرفة بيده فلما جاوزه هو والذين آمنوا معه قالوا لا طاقة لنا اليوم بجالوت وجنوده قال الذين يظنون أنهم ملاقو الله كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله والله مع الصابرين فلما فصل طالوت بالجنود قال إن الله مبتليكم بنهر فمن شرب منه فليس مني ومن لم يطعمه فإنه مني إلا من غرف غرفة بيده فلما شربوا تولوا إلا قليلا منهم فلما جاوز هو الذين آمنوا معه قالوا لا طاقة لنا اليوم بجالوت وجنوده قال الذين يظنون أنهم ملاقو الله كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله والله مع الصابرين جمراوي فلما فصل طالوت وكلي أنكو طالوت وسندتي بالجنود بين تلاوالي وحبوبه قال سيوي بإن الله عنده جمراو مبتليكم وجربرا بنار بشوفر فمن شرب منه يري شوفر له فليس مني أونداي بأم ومن لم يطعمه تبوغ يرايغول فإنه هنكو مني أدوند بأم إلا من غرف إلا من اخترف سيتو غدو نيدي ñeɗande woore hurfatan ñeɗande biyadihi be juuɗe maako fasharibu minhu se ɓe yari daga to coofol man illa qalilan se seɗɗa minhum nder maɓɓe falamma jawasa wakkati o ƴattingol qaalu ɓe mbi falamma jawasa huwa wakkati o ƴaɓɓitingol hanko ɗalutu hanko
wallazina ma o e ɗon lawale ɓe wondi ɗo qalu se ɓe mbi e wondi jullu maɓɓe fu ko ɗuɗɗum maɓɓe fu ɓe mbi la ɗaqata lana alyawma min ngala bawɗe ko bawɗe walanamin bi jaluta be nanta jaluta wa junudihi e lawale muɗum qala alladhina yazunnuna annahum mulaqullah alladhina ɓen yazunnuna yikkoɓe annahum hamɓe mulaqullah ɓe pottane Allah qala alladhina yazunnuna kam ɗuuɗi heeyi min fi'atin ibgo e yebre qalilatin seɗɗa ngalabat nde jaali fi'atan jama'are ko yebre kasiratin ɗunde wallahu jomirawo ma sabirina ɗo wondi be muñoɓe ayare ɗo nde wari nde ɗo timmitina issa maɓɓe hamɓe yimɓe annabi samuel ay falamma fasala ɗaluta bel junuti ɓe wi haɗɗo ɗon nder balanga qur'anu kujeji ɗuɗɗum qur'anu wolloy haɗɗo yecci ndamo Allah suɓini en laamata wane tan amma wolway no laamu man timmiri wolway no ɓe yerdiri laamu man wolway noyi on o shiriyiri ɓe wolway bo noyi o moftiri konu wolway no o shiriyiri soja en haɓoɓe se wi en falamma fasala ɗaluta bil junudi ay acci balanga acci haala ɗon ɗuɗkaɗo ɗon nder balangaji qur'anu ngam ɗume qur'anu ɗo yaha dow ibratu tan taskatuye yani ma ɗo yeccama qissa ɗo na ngam mafhumu qissa man ba aa ngam mutabar ko taskitete ha qissa man kanjum woni yeccete ɗo jomirawo wi falamma fasala ɗaluta bil junudi wakkati ɗaluta o sennidi be nanta junudu lawale ɗo ay junudu woɓɓe moɗi ɓe tafsiru ɓe jahi ɓe gaɗi komngol ɗuɗɗum ɓe noyi on ay junudu jam'u jundi to tasniful jeyshi tarihiyan no ɓe shirirta konu ko no ɓe shirirta haɓeɓe ko tarika jooɗi ɓe mbi seɗɗa tan zamanu canji ngam wangugo ictira'atul asariya kujeji kesi ɗi wangi ha zamanuru ngam majum woni amma to nanon ɗum pat majum ko jooɗi banni mai ɗum yahata ay ɓe ɗo wi'a ismu ɗum ummi diga soja en ɗiɗo yahugo nayo nden se haziratu hamɓe bo diga nayo yahugo 12 nden se sariyatu diga 12 yahugo 26 yahugo 30 nden diga sariyatu nden se fawju bo ɗo umma diga 20 yahugo 100 be se katibatu ɗo umma diga 30 yahugo 100 be ko yahugo 300 ɓeɗo mbiya ɗum katibatu nden se fawju bo ɗo umma diga 300 yahugo diga 300 yahugo 1,000 be nden se liwa'u tanan ɓe wima liwa'u to ɗo ka dubuuje on fuɗɗata to liwa'u ɗo umma diga 1,000 yahugo 3,000 yahugo 5,000 nden ɓawo liwa'u se ɓe mbiyama se faylaku to ngam diga liwa'u jotta ka se tarkibu man se a tawa ɗum katiba on wartata liwa ko alluya 2 3 4 se ɓe mbiyama jotta ka ɗum faylaku bo ummi diga soja en 10 yahugo 40 nden diga 40 ɗo diga faylaku se ɓe mbiyama jeyshu to jeyshu bo kanjum hawtan faylakaini wa akthara hawtan 40 se warta jeyshu to anani ɓe wima jeyshu to konu hawti timmidi kanjum on 80 kanjum konuji annabijo sallallahu alaihi wasallam pat ɗum liwa'u ɗum alwiya on wala konu laati jeyshu ko faylaku se konu tabuka feere mum kanjum bo ɗum yehi haɓre waɗay se ɓawo annabijo kam fatu makkata ayi ɓe soja 10,000 ɓe salidi ɓe huna ɗum liwa'u on to haɗo diga jeyshu se tasnifu canji kadi jotta kam ɓe hawtan fayaliku be juyushi on se ɓe mbiyama a jabhal harbiya to anani ɓe wima jabhal harbiya to ɗo ka a tawan hawti jeysheyni fa aksara a tawan yehi bana ko watta bana soja en 100 yahugo 200 to anan ɓe wima ɗo ka al jabha to nden to ɓe eggi diga jabha ɓe yan ɓe warta al mintakal askariya to mintakal askariya bo ɗon bo ɗo hoosa diga soja en 400 yahugo 1,000,000 to ni tasniful jeyshi woni ko tarika joɗiri sei dai kala dawla fu to wari ɗo canja jeemuɗum seɗɗa nden nde islama wari lori canji jeemuɗum seɗɗa en andi islama fuɗɗiri jihadu be ɗume be sariya fuɗɗiri 10
banni fuɗɗiri ha yahi warti katiba nden ha yahi warti liwa'u man ha waɗi ka dillurgo banni. To haɗo modiɓe tafsiru sai ɓe ngadi wala ma fasala ɗaluta bil junudi, yimɓe noyi on o sendidiri o wurtidi ɗo. Famɗinɓe ɓe mbi 4,000, amma ɗuɗɗum fu fe'ani ɓe nder modiɓe tafsiru, amma ɗuɗɗinɓe bo ɓe salai 17,000 yahugo 18,000. nder maɓɓe Abdullah ibn Abbas o wi 18,000 kanjum bil junudi, amma mutawassidina ɓe ɗon ha 17,000 kamɓe on ɗaluta wurtidi ha nder bani Israila. O subti nde laamu timmi ɓe yerdi o lamɗo, nden o subti derke en haɓoɓe, nden o lori o waɗani ɓe tasnifu maɓɓe. Nde o timmini tasnifu maɓɓe nden o lori o subti woɓɓe nder maɓɓe o ardini, nden o mofti kare habre o taski o timmini, nden o wurtini ɓe. To non kono wurtinirte bo ɗo bonanema seto to kono waɗan bana jotta ha wuro ɗo ɓe siriyan konu sai ɓe gaɗa sangere ha yasi wuro. Sangere en nanata sangere ɗo ɗum sangere Modibbo Adama on, totton on haɓoɓe fu yata mofta. To a wari ha mako a nder o yerɓete nder haɓoɓe ni sai ɓe turama sangoɓe sangere. To a yehi sangere ɗo a tawan sarkin yaqijo ɗon ha totton, hanko on siriyanta on habre. To a wurti an ɗo a dillan jihadi ni to sangere a warta a jooɗa. To wakkati timmi en fuɗɗi fastirgo ka, en wawan en hora ka sai jango, amma hedde ko en maɓɓa. Mawɗum ɗon fuɗɗi hande ha duniyaru fu, ɗum shafi bo julɓe fu. To kanjum ta goɗɗo nana habre ɗo waɗa hakkunde Israila be Iran wi'a hanko ɗum shafaymo. Habre haɓe tende hande nde ɓe fuɗɗi fajiri ɗo, to habre duniyaru on. Nden bo keferaku on haɓata yibbina islama, keferaku on haɓata yibbina islama. Hanko ardiɗo habre mo e wiyata ardiɗo America ɓe ƴonata Trump, hanko o ñukkay do hanko islama tan o habdata. En ɗo andi ko ha leddi meɗen Nigeria ɗum o waddani en, o wi julɓe ɗo mbara heferɓe ngam man o waran o rena. Nden nde ardiɓe en mari na ardiɓe marɓe amana bo ɓe yerdani mo jotta o wari o ɗo nastina soja en mako ɓe hebbini ha nder Nigeria. Allah reni en be cariji maɓɓe. Enen ni ko en mbiyata Allah waɗi albasa bainahum. Nden ko fe'ata ko nde Iran be Israila fuɗɗi fajiri ɗo, ayi hanko Iran nane ma o wi kala mo waɗi mo walatu be nanta America pat o accata ɗum. Kanjum nde ɓe fiɗi mo fajiri hande ni, hanko bo o acce lesɗe Arabe ɗo ɗe fumaje. O fiɗi Qatar, o fiɗi Bahrain, o fiɗi Kuwait, o fiɗi Ordun, hatta be Iraki. ɓe pat maɓɓe ha bariki soja je America woni pat o acca yanko bo sende o yari Saudiya tan hisi hande fajiri ɗo. To o yari Saudiya man fu, to ta en wi'a enen ɗum cafay en wala bawɗe habre, en wala sembe habre, amma en ɗo mari do'a. Ngam man kala julɗo fu anda jotta habre ummude ɗo ɗum habre juldanku be kefaraku on, habre juldanku be kefaraku on. Wala ko woni dow meɗen ɗo sai en dara Allah wallu juldanku. Allahumma izzal islama wal muslimina wa azilla shirka wal mushrikina wa dammir ada ad-din. Nden hamɓe araɓe waɗɓe mo walatu be yahudu, hamɓe bo ko en wiyata ɓe wala ko en wiyata ɓe sai en wiyaɓe ko shehu wi. Ayi ko shehu wi o do'i dow maɓɓe hanan tasirul qalbi ɗo, fadammir yahuda al-qursi mazzik jumu'ahum wala tubqi minhum man li narin yu'ajjiju wa tansura qawmi qawma amada ajilan liyafraha kulli al-muslimina wa yalhaju wa tushghila man wala al-yahuda bi sharrihi wa anfusihi law bi sawariki dajjadu. Hamɓe ɓe mbiɓe julɓe nden bo ɓe suɓi keferɓe dow julɓe. To wala ko en mbiyata sai en wiya allahumma ƴal basa bainahum, Allah suklirɓe be nanta hefreɓe ɓe suɓi. Ngam islama yerdanayma a wonda be kefero bi ayi wajhin min al-wujuhi, bi ayi wajhin min al-wujuhi, a wonda be ma ko a walla mo sakko ma habre. En ɗo yiya ko fe'i be nanta Palestine, en ɗo yiya ko fe'i be nanta yimɓe Gaza. Duuɓi ɗiɗi jotta hikka ɓe mbara ɓe haɗa ɓe nyamdu, ɓe haɗa ɓe ndiyam, duniyaru fu fotayi wolwa. Nden hamɓe araɓe derɗiraɓe maɓɓe bo ɓe ɗo laara ɓe ɗo ngaɗi mo walatu be yahudu ngam duniyaru. Wala ko en mbiyata sai mbi Allah renu en enen. Nden hamɓe julɓe bo Allah walluɓe, Allah bo wallu juldanku. Ta goɗɗo wi'a habre mai shafay mo. Habre jotta ɗo ɗum habre ragarere on, habre jotta ɗo ɗum habre ragarere on. To ha juldanku jalama jotta ɗum warti bana Izum Abdussalam wakkati marakatu aynu Jalut nde waɗi wakkati mangul titi no ñaami no dawla islama fu, ñaami duniyaru fu, ñaami Turai mai pat timmini, wala lutti sai Misra feere muɗum wari wo fotiri be zamanu nder jeyaɓe Allah biyeteɗo Izum Abdussalam. Nden o ardini lamɗo bo mo ɓe wiyata Al-Muzaffari Qutrus. Al-Muzaffari Qutrus o ɓe ngari ɓe kawti hakko no aynu Jaluta, o waɗi ka woyugo, o ɗo wiya wa islamaku
wa islamahu ngam to julɓe jalama ha aynu jaluta ni da islama tim luttayno hande